Assalamu alaikum musidɓe tedduɓe ndaroɓe Medina Cheikh Polar TV. Donc à l'occasion du mawlud ɗo e Medina Cheikh, hannde enen keɓi ɗo koɗo debbo, donc en gaccan mo waɗa présenté hoore makko. Ya seyda. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Caggal nde min jetti Allah, min juula e nelaɗo Allah, e min jetta Mawlaya Seydi Mouhamed El Cheikh ibnu Mouhammad ibnu Cheikh Naama Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu. Sohna Banna sowna weltare mawde min dañi e ko gandanɗa woni émission mon Yontannde mo gandanɗa hannde ko min mbaɗɗon invité. Wallahi oɗon jarama no fewi mbiyanmi. Emin ñaago tan puddoro ɗum ɗum e bismillahi rahmani rahim, jokkiten ɗum e alhamdulillahi rabbil alamin. Machallah, sohna Aissata Bassoum salminama e juurama. Joni minen joguino ɗo quelques questions ɗi ganduɗa min jinnoma ɗum lamdade. Première question o woni ko à quel âge neɗɗo foti fuɗɗude neede cukalel muɗum? À quel âge cukalel fota fuɗɗede neede? Parce que somi nani question ma hannde base question o thème o sur réseaux sociaux, n'est-ce pas? Mais surtout ko ɓuri sabade ɗum ko min kalata ko éducation. Éducation cikkumi neɗɗo so tawi tan mbiye a sawi ɗum nane nder reedu ma tan a foti fuɗɗade neede ɓiye haade muɗum jibinede. Toon neɗɗo foti fuɗɗade neede ɓiyum haade muɗum jibinede, to nden woni nder reedu ɗo. Ok, joni ɗum est ce que wawa men wadde expliqué hono neɗɗo neyirta ɓiɗɗo muɗum e nder reedu mum, fuɗɗirta neede ɓiɗɗo muɗum e nder reedu mum? Par ce que hannde so tawi ka debbo a sawi biye, les premières choses a añat comme par exemple ko gandanɗa hannde aɗana waɗa ɗum geste uji, biye nana heeɗoma nder a heeɗima musique, biye nana heeɗo musique. Saɗa jangga Qur'ana walla aɗa heeɗo Qur'ana, biye nana heeɗo ɗum nder. Ƴeewa ko gandanɗa ko fewnat gona hen, ko gandanɗa ko bonnat goppa ɗum. D'accord. Machallah, réponse o waɗi fayda. Joni men gara e question deuxième question o, min jinno andude joni si a neyi ɓiɗɗo ma ha feewi, neya ɗum ha feewa, joni ko hono mbawɗa wadde ha ndin ɗon neydi mbaɗa ɗum retenir e muɗum tawa bonani? Bon, fuɗɗade foof ko Allah, neɗɗo ñagoto Allah, Allah nehana ɗum. Kono noon an jinnaɗo a yaltinta hen juuɗe ma. Sa yaltini hen juuɗe ma tan gacca mbiya Allah Allah Allah, so ɓooyi seeɗa andata no wayata ni. Tare enen Allah waɗi enen nder keppar Seydi Mouhamed El Cheikh. No kanko no neyre men ni, sen jetti ndiɗon needi mbatten ɗum e sukaɓe men, tampere dañata. So min pawi koyɗe amen ɗo, kanko Elhaji Seydi Mouhamed El Cheikh fawni emen ɗon koyɗe amen, sen pawi toon koyɗe sukaɓe amen tan en kolliɓe lawol ngol en tampata. D'accord. Ok. Joni enen jii réseaux sociaux ji ɗi inin keewi ko bonnata sukaɓe ɓe, par ce que ko heewi ko watte diffusé ron wona koko wallata wajur e needi. Joni jiɗɗen andude par rapport e jangguinoje Mawlaya Seydi Mouhamed El Cheikh ɗe, ko hono kanko o wallirtanin jinnaɓe ɓe, hono mbo wawi wallirde jinnaɓe ɓe ha ɓe mbawa neede ɓiɓɓe maɓɓe ɓe e needi lawol siratal moustaqim, ko hono mbo waɗirta ɗum nin? Hannde aɗani hannde sa woni e lawol ngol, sukaɓe ma gaari jiima aɗa e lawol ngol, juulu so yonti a ummoto juula, wasifa mbaɗa jogueɗa course ma, lazim noon hadaratul juma lotoɗa ha laaɓa jaaha, bonɗa comci ma pewde jaaha. Sukaɓe ma so yi ɗum ɗon tan alay saago ko hen min pour min bo ko hen ɗo foti rewde. Par ce que exemple mi adda ɗum e yam déjà min sukabam ko tokosɓe, mais hannde sa fawi musique ɓe keɗotako, kono sa addi yewtere sango kamɓe ɓe goppi koɓe mbaɗanno ko eɓe jooɗo eɓe keɗo. So tawi aɗa heeɗo yewtere sango o koye nder ruuhu ma natata, ala ko mbawɗa hen ko nder bernde ma natata. Machallah. Te so ɗum ɗon wallima tan mi sikkumi tan koye lawol pewol tan ko fawotoɗa. D'accord, inchallah. Machallah. Donc enen jara e Mawlaya Seydi Mouhamed El Cheikh, parce que tout récemment ɗo sukaɓe ɗiɗo ɓangi ɗo wirde sukaɓe à bas âge, gotel ngel mi sikko 11 ans heeɓi, ngella heeɓi 7 ans ou 5 ans, quelque chose comme ça. Donc ɗum ko hunde mawde nde gandanta ko liggey mawɗo, liggey keɓɗo fayda mo ganduɗa Mawlaya Seydi Mouhamed El Cheikh inin ɗum liggo e nder diine he, e nder tariha he. Vraiment joni min jinno andude rek par rapport e ɗum ɗin réseaux sociaux ji, par rapport e needi ndi gandanta needi bonndi ndi gandanɗa in e réseaux sociaux ji he, an ko hombo conseil joguiɗa gokkata
waajuye quoi homo waajuye jogiɗa mo gokkata jinnaɓe ɓe e sukaɓe ɓe daroɓe ni Medina Cheikh Pulaar TV gonga ha joni tan an sohna Banna a jarama e question ma wadɗo fayda o so tawi aɗa jogui sukaɓe ma eɓe jogui internet uji goto fof no jogui téléphone muɗum nder suudu muɗum a wiɗomo ko ga haadata walla ko to hen haadata kono ko Allah wallatma kamɓe so tawi tan a nehiɓe e diine juulu so yonti eɓe ummoɓe juula kala ko foti wadde farataji juulu diine mabɓe eɓeni hen mi sikkani noon bonnoɓe noon nana partout sehila bonnoɓe nana partout kono noon an fawɓe tan e lawol ɓuural sa fawi ɓe lawol ɓuural ñagoɗa Allah noon kala nde julɗa ñagoɗa Allah fawanma e lawol ɓuural tan sallahu laamu ɗo ƴawe ɓe pawata hen inchallah ɓe pawata hen inchallah kono no réseaux sociaux mom ne waɗi hen des parties positifs ne waɗi hen des parties négatifs mieux vaut ko ƴetten partie positif gandanɗa ne jangguina en kutroɗen ɗum ƴetten ko gandanɗa ko moƴƴani hen ko pawen to hen tade wona min jiiɗa e muɗum laabi donc lawol mum mo yahata minen lawol min jahata lawol amen noon woni min ƴetta ko fewi ko noon min hutoro machallah ya Seyda réponse ji ɗi heeɓi fayda en jii aussi ko mbiɗa ko a ɓagat le côté positif mbaɗaɓe ɗum inculqué et le côté négatif ɓoppa ɗum to en jii aussi Mawlay Sidi Mouhamed El Cheikh par rapport à ses enseignements et hadara makko o la plupart ko ɓuuri hen hewde ko sukaɓe ɓe ɓuuri hen hewde donc hono ɗum woniri e maɓɓe par ce que ko enseignement ji makko ɗi natti e ruhuji maɓɓe he ha ɓe mbawi ɗum hutorade ha hande ko dewgol Allah dewal Allah rek woni e hakkil maɓɓe vraiment salminama a juurama a jarama vraiment men lamdoma aussi ko ɗum kalta par rapport au mot de la fin ensuite gudden o émission o inchallah sohna Banna jarama so wona tan weltare mawde an e équipement foof équipe Medina Cheikh mi salmini on mi juurimama on mi weltima noon ko weltare mawde hande min goni invité ko gandanɗa woni émission Yontannde voilà joni so wona tan mot de la fin jeewen no jogoriɗen sukaɓe amen no nehirɗen sukaɓe amen taade mbimi so tawi en rewi e lawol mo gandanɗa ko Seydi Mouhamed El Cheikh ko toon fawi min en dewni toon sukaɓe amen sallahu lamɗo jaaɓi koye lawol pewal tan payeten so wona ɗum ko ɗon manam a acci ko Seydi Mouhamed El Cheikh jangguini yimɓe ko a futti e goɗɗum mi andanama ñagotomi tan jinnaɓe foof yomin ndew caggal Allah ene laaɗo Allah e Cheikh Tidiane e Seydi Mouhamed El Cheikh sen ndewi toon sallah jaaɓi en perguittako en janata koye lawol ɓuural o fawi en koye siratal mustahim o fawi en gahane ala so wona rewde Allah ala so wona rewde Allah ñagoɗen Allah tan Allah fewnana en Allah moƴƴinana en ya barke Mawlay Seydi Mouhamed El Cheikh amin machallah ya Seyda a salminama a juurama a weltanama musidɓe tedduɓe daroɓe Medina Cheikh Pulaar TV l'émission tire à sa fin inchallah men gokka on rendez-vous une prochaine fois inchallah sur la meilleure des chaînes assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu